New Deal technologie ko eɓɓore nde laamu Sénégal jogii ngam hesɗitinde service aji laamu. Ɗum ko eɓɓore lelinde e dawal duuɓi kewɗi kono taɓande hesere waɗi hen. Hanki to jamñajo e nder Dakar wuro lamorde Sénégal, horejo jagorɗo o Ousmane Sonko fuɗɗi golle lowre nde ɓe inniri isénégal.sn. Nden lowre tedduɓe ina walla yimɓeɓe e wawde hebde kayitaji e dow nden lowre internet ko alda e yaha garta. Kono tedduɓe, holko ɗum somi? Jilaw yoga e kayitaji ɓeydimi webde, ina hen kayitaji 4 ɓurɗi hatujinede e nder ndiɗo leydi Sénégal. Ɗin goni kayit ɓingu leydagu, kayit kollowo neɗɗo o meeɗa sokede kaso, kayit dokko yamirori yillade neɗɗo goɗɗo cokaɗo, kono kadi kayit kollowo a jeyaka e gollonoɓe laamu. Ɗiɗo kayitaji fo keɓal majji rewrete ko e nden lowre ne mbiɗen isénégal.sn. No waɗi lowe ɗo neɗɗo o natata rokko kabruji namdeteɗi ɗi ha e ko yoɓete hen ko ɗum wawa tabitinede neɗɗo o nelde kayit o taw o yahani o artani. Eɓɓore nde woni ko e fuɗɗode mayri. So tawi fandare nde woni ko huɓtodinde diwi 14 leydi Sénégal ɗe kala, e oɗo saaha ende toɗɗitango yogo e diwi ina jeeya e majji Dakar lamorde nde, Thiès, Louga, Saint-Louis, Kame Kolda. Wonɓe e ɗeɗo diwi ina mbawi tuggi ñalade talata nde ɗo faltinde hutorade nden ɗon lowre e hebde kayitaji mumen no ɓuri yawirde. Nde taɓande jeyande e eɓɓore New Deal technologie ina tiiɗani ardiɓe leydi Sénégal ɓe, nde tawno fandare maɓɓe ko yo leydi Sénégal tow dow e ngal ɗon dawal, kono kadi ina wattori ɓiɓɓe leydi Sénégal wurɓe e leydi janani. Gollidal hakkunde leydi ndi e wallodiɓe mum ko hunde rokkade gueɗal ngam tabatinde ɓamtare nde ɗo eɓɓore.